bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen en jetti serenɓe halifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe jaaɗen koye hôpitaux ɗi calminen maladuji wonɓe toon ɓe en duwoni mamoɓe nde Allah rokkata ɓe cellal ɓe garta e galleji mabɓe wonɓe kadi e kasoji ɗi en ñaguima Allah nde Allah ɓiltata ɓe to ɓe goni ɗo dendagal joguiɓe caɗele e nder gurdam mumen en ñaguima nde Allah waɗata jaam waɗana en jaam waɗana dendagal bandiraɓe ha tengti noon e bandiraɓe fulɓe wattuɓe hakkille e Pindi TV kala e saaha mbiɗen ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde hande en garti ɗo e yewtere meɗen holto faya kono hade men fuɗɗade yewtere nde en calminat hono gardiɗo galle o hono Abou Samba Diop en calminimo en calmini mawɗo meɗen gardiɗo en tambiɗo kala golle ɗe hono Daouda Dia en calminimo en juurimomo kala e saaha en calmini jagganɓe en kaɓirɗe ha mbawɗen yiyede Samba Diop Mati Mar wondude e Kodda Bewɗo hande noon gartuɗen ɗo koye yewtere meɗen holto faya so wiyama holto fayanode ɗen gandi kala e saaha mbiɗen ko jewteten koko fewti e rendo meɗen ñen hen en gartiɗo e toɓɓere meɗen needi hande noon hade men dadde tan e yewtere nde en goppata koɗo meɗen bismo hoore mum nde wonno ko ɗo o hooɗi e galle he ko ɗo woni ɗo no waɗa ɗo golle badɗe fayida hono Aisha Wane wadde Aisha Wane bisimilla ma e yewtere meɗen holto faya mbaari milla ma Seydi Sow Dieynaba ala yettode ala yettode mi wasa farnade wadde mi salminima kadi mi juurimama kadi wonani kam weltare nden nodduɗa kam e nder yewtere ma nde mi weltima hen no fewi saabu ko enen gondi ɗo e galle o kadi ko no mbaɗɗa ni ko noon so neɗɗo nokki longere mum waɗato adato wadde koye hunuko mum wadde noddude nde nodduɗa kam nde mi welti hen no fewi kadi mi salmini bandiraɓe foof mi salmini bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV mi salmini bandiraɓe ɓe tawɗen e galle ɓe wonɓe ɗo ɓe kamɓe foof en calminiɓe mo limti kala juuma Allah jarama kadi mi weltima e yewtere nde e ko nodduɗa kam ko tigi machallah bandiraɓe ko onon keɗoni koye moɗon wadde ala no mbatten sowona calminen bani men gorko Amadou Diallo wondude e Amadou Tidiane eɓe tawtora jonde yewtere holto faya wadde kamɓe ne ɓe calminama ɓe bismama kadi ha no fewi Aisha Wane hande pewɗen koye caɗele dewle sen mbi caɗele dewɗe karten ko ceerle hande ceerle keewi kono hade men nadde e ceerle ɗe gadortoɗen ko dewgal nde wonno ko ma dewgal waɗa nde ceergal fuɗɗo haalede wadde ala no mbatten so wona jubben seeɗa e dewle hande holno jiiruɗa ɗumen eyyi Allah jarama kadi toɓɓere ma nde waɗi fayida kadi ganduɗa ko ganduɗa ko woni e actualité ji rendo men kadi ganduɗa ko hunde nde ganduɗa ko yimɓeɓe foof ina gondi hen kadi ko hunde nde ganduɗa caɗele mawɗe ɗe ganduɗa nana e rendo ngo donc yewtere ma nde ko ganduɗa ko ne waɗi fayida min mbiyannomi tan ko ceerle ɗe sa yi ɗum hande ne wayi hewde ni wona haydara min caɗele ɗe foof pawmi ɗum tan koye worɓe ɓe min koye worɓe ɓe tan pawmi caɗele ɗe saabu debbo so timmuno an garɗa ko haɓede de ala non mi haɓaka haalde caɗele kaalen e worɓe tawde ko enen tan ɗiɗo jeeɗi ɗe kono rewɓe ngalaɗo ɗo gorko jabaniɗo hoore mum naaten tigui e caɗele dewle men hanki eɗen gandi dewgal hanki debbo ko yomneteɗo en gandi hande debbo hande so resama holko yomnete hanki rewɓe meɗen so ndesanoma gila e jinnaɓe ma gila e koreji ma goto fof no jogui ko wasito ma sa yeehi janggo e jaam e dewgal ma aɗa andi no joɗortoɗa wadde beele wona ɗum ɗon natti ha hande addi caɗele dewle ɗe eyyi ɗum ne ngakki hen no fewi saabu aɗa andi nden hayso tawi debbo jomajo haade mum yaade ni fawete koye dow leeso yummum goggiraɓe mum gara yummiraɓe mum gara mawniraɓe mum gara moni fof wodo ko totti ɗum yo nawor ɗum natti wadde joni gila sinap kewi ha joni ɗum natti wonde joni sukaɓe joni yo joom yaafa mi jaafa ɗon kam kadi e terme o ɓe jirata tan ko ɓornade ko ranwi ko ɓe mbaɗa kaaliyel mabɓe tan ɓe etta téléphone mabɓe ni gila nden ari ha joni badda hen kadi mariage valide voilà gila mariage valide ari ha joni ko nden caɗele ɗe kewi kono nden jomaljo sono yahanno waɗete koye wowru
ɓorno comci mum daneji haɓɓane ɓurtugal fiilo goggo mum daro haalano ɗum taane waɗino ɗum ɗo taane waɗino ɗum ɗo enen leñol men en ganda yaade galle ina arta tigi hade men woɗɗoyde a haali ɗo ko waɗi fayde wonno debbo nden joƴƴinte koye wowru so joƴƴinama e wowru no loote heewi wiyede ko debbo mo suwa seerede ko kañum ɓuftata voilà a haali gonga wiyete mo meeɗa rondade lahal suutade walla ɗo seerade ne seerani arta ko on darato haalde mum kadi goggo mum daro haalde mum tiima e mum hollo ɗum taane kaari de waɗino ɗo ɗum ɗo waɗino ɗo ɗum ɗo yumma gila ari e oɗo galle meeɗa rondade lahal suutade gogga minen gogga ma en kaɗo cakka min gettuno ɗum koye taani ma kaari mi haɓɓi ɗum hande emin kaɓɓanma ko ɗum wonno e noppi sukaɓeɓe hanki kono hande ɗum natti gila ɗum natti dañɗen caɗele dañɗen probléme aji sabu ko mbimami ko tan sukaɓeɓe hande wonani faaro muɗo yeehi muɗo resoye comme johowo mi jooɗoyo nawataɓe ko mi yaha mi yurnoyo ko ɗum nawataɓe nawataɓe ko guiƴam nde waɗi ñanden mariage waɗi ɗum ɗo ka noddi kaari ari honganima mi waɗi ɗum ɗo mi ɓornima comci jeeɗiɗi mi ɗum ɗo mi yahi salon mi watti ɗum ɗo ko ɗum welataɓe e kadi ko mbimami ko jooɗade e leeso ngo ɓe ɓorno comci mabɓe daneji ɗi ɓe murno kaala mabɓe ɓe mbaɗa statut mariage valide ko ɗum ɓe jiɗata eyi tigi ɗon kadi na ko toɓɓere wande fayida kono beele kadi wona jinnaɓe ɓe holli ndereru joni ha heewi ha addi sukaɓeɓe mbasi dañde dewgal nde wonno sa yi neɗɗo aɗa wawi yiide ɗum no ɓorni comci nafoji cikka ko joguiɗo taw so ɓiye yeehi ha humpitima ko woni ɗo so tawi jogaki mbaɗa feere ha ɓiye yalta ɗon gonga koye jinnaɓeɓe saabu nden aɗa yiyanno debbo gorko mum wasa tottude ɗum dépense yaara seese ma samba andanta ɗum ma demba andanta ɗum yaha to yummum wiyama a nena hande de joom gallam tottanimo yumma ko itta ko moftuno tottama tawa hay goto tinani wona e sutura debbo yaha jeere dugga ara defta ina fija ina jala tawa hay goto andanta ɗum kono hande baɗo no Aissa wonni sa tottani ɗum dépense legal ngal fof tina tottaka dépense te dépense o mo ganduɗa ko dépense mo poto jogade mo balɗe 15 ko on deppisoɗa e ñalawma goto kadi ɓe tottuma dépense kadi etta beccak temedere beccak mone fof ara totta ɗum capannayyi ma def ko moƴƴi ma def ko weeli ede caɗele ɗe nana e men nana kadi e worɓe ɓe saabu worɓe ɓe kadi Dieynaba Boye il faut goppa kam mi naata e worɓe ɓe en garantaw worɓe eɗen jogui dawal gongal taw koye dawal gol aɗa andi sen kalliɗo joni eɗen kaala e worɓe ɗen tawni ɗum ɗon ken ñooɓe wadde woppu tan ha gasirde yewtere nde ma jubbu ɗon seeɗa e ala probléme e gorko mbate hande kadi eɗen jii caɗele gila no mbiɗa ɗum ɗo sinapo guilay kadi e yahoɓe jaaha jiiya neɗɗo on gandodirani potton ni tan ha gandodiral ara hen dewgal ara hen taw wona oɗon ɗum ɗo oɗon kumpiti gurdam hay goto andana goɗɗo gurdam muɗum e jahon desdiron yawwona hen adda ceerle jiiya neɗɗo rese timmata hay lebbi nayyi lebbi joyyi wiye seeram Dieynaba Boye dewgal ko hoddiro kadi ceergal kadi ko hoddiro aɗa fotta e neɗɗo e bedda a anda ɗum andama yiima yiɗma jarbi boye ma ala fof ko ronkata wadde ma jaaha o jogoma jogogal moƴƴugal aɗa fotta e neɗɗo kadi taw aɗa andi ɗum aɗa andi yummum aɗa andi bamum aɗa andi asli mum resma nawma galle bamum tawa jogota komo no foti jogoradema ni wadde dewgal ko hoddiro a ñagoto Allah tan yo Allah walle kawra e gorko moƴƴo ko ɗum jari ñagade ay gorko moƴƴo ya ñaago Allah tan kawra e mum sabu ɗum way kono tirage ni a ettat tan kayitel ma ko pottuɗa fof tawa ko ɗum a yiyat gorko tawa anda ɗum ni pottuɗon tan koye laabi jogoma jogogal moƴƴugal suurma yurmoma hormoma teddinma kadi anani jiya gorko mo ganduɗa ko bande e hoore ma anani tawa wawa jogadema tawa kadi ummi ko hoynudema wadde dewgal min cikkumi min dewgal ko sens min ko ɗum jaggirmi ɗum tigi beele ko debbo kala handi e gorko moƴƴo nde wonno eɗen gandi e hewɓe joguimo worɓe moƴƴuɓe taw kañumen caɗele
kewe mumen jaha jaltina ella e gorko taw kañumen kewi caɗele de eden rewɓe eɗen gandi ɗum ko debbo mo yiɗa resede o tan eɗen gandi caɗele kewɗe nane men goppata worɓede ko caɗele ɗum kam hay sa haalani enen koye men de wonno enen goni société enen goni galle enen goni rendo enen goni fof debbo ko magasin debbo hunde fof ina mofte e debbo ɗum no selli anani ko ɗum sa yi ɗum tan tawta ko an debbo o woni mo yiɗa resede kono ay debbo jiɗɗo resede o kadi jiɗɗo joom galle mum o jeyno boy on so yihi kala ko waɗa kala ko fawa ina fawo ɗum sabu ko joom galle mum o ko ono yiɗi sa yiɗi joom galle ma a muñat sa yiɗi gorko ma a fasnoto ɗum sa yiɗi gorko ma a resete kono hon ɓe ganduɗa kadi yoɓe jaafa kam kadi e konngol ngol hon rewɓe ɓe ganduɗa kadi ɓeɗo rewɓe gona reseteɓe tan comme ma jaaha kumpito jooɗota ko gone ina limtane ɓen ko rewɓe ɓe ganduɗa ɓe jiiɗa resede kono debbo jiɗɗo resede hay sa itti ɗum e étage a nawi ɗum e ngunu jooɗata toon rese sabu kañum ko jiɗɗo resede beele hande yiɗɓe resede hande no wiimi nde wonno hande ɗen jii dewle ɗen kewi caɗele hande Aïcha trop même trop hande ne heewi caɗele no heewi inana e rewɓe ɓe inana e worɓe ɓe inana kadi e jihnaɓe jinnaɓe surtout jihnaɓe on jihnaɓe hewɓe yo joomam yaafomi ne kadi sukaɓe resde ne kadi sukaɓe resede holno ɓe kadi sukaɓe resede eyyi saabu a yiyat gorko daña debbo addana ɗum yummum addana ɗum bammum tigi ɗum no selle heewi noon koye yummiraɓe ko toon ɓuuri heewde sahaji yummiraɓe kiram ne wona hakkude mumen e esiraɓe wona yummiraɓe fof noon par ce que aduna kala ko jiiɗa positif ne waɗi négatif kala to jiiɗa ko boni ne waɗi ko moƴƴi hon yummiraɓe ɓe ganduɗa ɓeɗo ko yummiraɓe moƴƴuɓe wawɓe hufde esiraɓe mumen kono ko ɓuuri hen heewde ne woodi kadi yummiraɓe ɓe ganduɗa ina tampina esiraɓe mumen min kam nde wonno komi namdotoɗo kadi komi laaɓɗo Dieynaba Boye min to jiiɗa kam fof muɗa namdo muɗo lincita kono muɗo heewi haaldude e yimɓe ne mbiya kam ko esiraɓe mumen kadi ɗumen jooɗade kono onon esiraɓe so ɓinguel ma gorel resi debbo addanima tottima fawi ɗum e jungo ma tinnoɗe jagge ɗum no poɗɗon jaggirde ɗum par ce que on ɗon koko jogui yumma koko jogui baaba koko woppi galle kadi wirti galleji kewɗi are galle ma on poɗɗa ko wombude ɗum ha tiiɗa mbaɗa wudere ma leppi pawa ɗum hen dow hen mofta ɗum mbaɗa ɗum no ɓiyene mo jibinɗa sa waɗi ɗum on dañta probléme tigi mbade beele hen banggue kadi ɓe ngala hen gonga nde wonno heewi resaɓe ɓe ganduɗa ko arɓe tawa galle no fewno pirta ɗum ngara tawa gorko no wonde yummum no wonde bannumen rewɓe waɗa feere ha serde ɗumen waɗa feere ha ƴeewa gorko ƴeewana ɗum appartement yaha hoɗoya toon tawa no fonno joɗɗade sara yummum kala ko liggoyi addi so renda e joom suudu mum e miñiraɓe mum e yummum jibindu ɗum o eyyi ko ɗum haalam tan ko hen gartan mbimami ko aduna kala ko jiiɗa no boni tan no woodi ko feewi mbimami jiɗɗo resede o on hay sa nanni ɗum mbimami e jofde a tawanmo toon omo jooɗi e jofde nde saabu yidde makko resede ay debbo jiɗɗo resede o on resete tan kono debbo jiɗɗo arde wi ne ara ne bonna on ala ko neɗɗo wawi hen ari tan ko bonnude ko ɗum tan wadde yen ƴeew to pawaten koyɗe men no feewi saabu to gaddarimi ɗo tan dewgal ko chance eyyi mais machallah ko ɓuuri hen heewde noon ne woodi ne waɗi rewɓe ɓe ganduɗa ɓeɗo kam a ƴeewatɓe tan ganduɗa ɓe wona rewɓe reseteɓe kono ko ɓuuri hen heewde ko kam koto esiraɓe ummorto ko ɓuuri hen heewde caɗele ɗe koye esiraɓe kono ne woodi kadi rewɓe ɓe ganduɗa ɓeɗo kam sa wiye mabɓe pup tan aɗa andi oɗo nana yaaha kono koko artata par ce que o wona deseteɗo ne woodi eyyi kono caɗele ɗe kam ɓuuri heewde koye esiraɓe kadi wonata ko kiram kadi sa yi esiraɓe sahaji eɓe daña princesse uji e nder galleji ɓe jiiɗata memde ɓen ɗon joni an tawta ko on wonata ko tawta ko guiƴe wonata ko onon ndendi saaha arani renduɓe saaha so gonde galle ne heewi pelgodirde ne heewi ne kiram kadi ne heewi hen donc te kadi yummiraɓe jingganta ko ɓiɓɓe mumen probléme aji ko toon ummorto
sa yi problème debbo e esum tan sa ƴeewi to mundi to ummi tan ummorto koye ƴeekiraɗo gonɗo e galle o mo resa ko toon probléme o ummorto donc ha joni tan ko yummiraɓe gartanni yoɓe mballo sukaɓe ndese sukaɓe ne jiiɗi resede kadi debbo timmani so debbo timmuno ummata ko galle bamum jotto ko galle bamum tigi machallah a haali haala mbatka fayida wadde bandiraɓe ko onon keɗori noppi moon o haali wonde caɗele ɗe ko ɓuuri hen hewde goni ko esiraɓe min mi jaɓani tawde Aïcha mi jaɓani de saabu eɗen gandi yummiraɓe nde wonno hanki dewgal hanki sa joƴƴinanoma e wowru so goggo ma na mantuma walla na wasiyoma o wiyanma ko mo tawoyɗa o sa yeehi ya wat ɗum ya nanguirmum no nanguirɗa yummani ya nangir joom galle ma no ko kañum halfuma ya nangur bammum kadi ko bamma ya nangu kadi ɓe tawɗa ɗon ɓe ko mawnen e miñen beele hande ɗum ɗon hande won debbo hande garɗo hurtade tawana waɗa esum yummum waɗa kadi ɓe tawi ɗo taw koye famille muɗum nde wonnon sa jaggi no jaggirɗa yummani sa jaggiri noon ese ma wot caɗele kewɗe ɗe garani hakkude moɗon e ɗum ha joni tan ko artirde ko hanki ko woni ko mbimami ɗum natti ko ɗum sen jiiɗi noon Allah danda ene ɗen caɗele il faut gartiren ko ɓennuno ko anani mariage haɗaka wadde photo haɗaka wadde ɗum ɗo ñantule konno ɓe jolniri joni ɗum fof haɗaka kono kadi yoɓe gartir haaldude communication e sukaɓe communication o woni faw wowru ma no tane waɗanno ni no jaate waɗanno ni mbaɗira noon fina tawa men so ɓiyene yaha aɗa andi ɓiye nana yaha fayi koye suudu dewgal te oɗon gandi suudu ndun ɗon suudu ala fof ko ala toon wiyete tan ko sa yeehi muñ sa yeehi muñ ɗum kam hayso ko cukalel jubinangel hande ne andi kam wiyete ko sa wi ka nden wiyete ɗo ko sa yeehi muñ kono joni wiyete ko sa yeehi ya tan jurnoɗa so weeli joɗɗa so tawi ne metti tan garta galle bamma ne yaaji beele ɗum ɗon ina rokka neɗɗo sahaji daña yummiraɓe waɓe no Aïcha wonni aɗen ko mbiyanma ko hoto hay goto ware gallam ne yaaji suuduma nan ɗo sa yeehi yoɓe jogge so sa jogori dañde probléme tan artu suuduma nani muɗo joggi to banmami sa haalni ɗum ɓiye ha nani ɗum ko konngol ma ngol jaggata so wonno ɓiye hande yaltanno mbiya ɗum heema aɗana yaha ganda koy sa yalti galle o hay saɗa ware a nattata ɗum wadde joni on so yeehi hay so ina ware ma andu min de ala to paami ala to kuccum mo jooɗo umuña kono nde wonno nde jahata nde mbiyaɗa ko suuduma nanɗo leeso ma nanɗo bagage uji ma nanɗo so toon welani tan sa arti ma taw ɗum ɗo donc ko ɗen ɗon caɗele jogui en ha joni ɗen caɗele jogui en wadde tigui bandiraɓe machallah en keeɗima Aïcha wan haali hen ko heewi caɗele meɗen hande dewgal ko ɓuuri hen hewde ko ɓerɗe ɗe no paadi ɗum wona e dewle ɗe tan ko gonka hande e gurdam meɗen ko goto foof ɓernde mum no faadi woni gorko woni debbo woni suka woni mawɓe ko ɗum addi caɗele dewle ɗe ko ɗum addi caɗele gondigo ko ɗum addi kadi caɗele hay wargoji e ko waɗat ɗo ko fof ko ɓerɗe padde o wadde ñagotoɗen Allah ko nde Allah rokkata en ɓerɗe labde taw ko bawɗe muñje taw ko bawɗe kadi wawde muñodirde wonno hande yimɓe fof goto fof no faadi a wawa a muñanani goɗɗo woni hande debbo no fonno muñje gorko no fonno muñje esiraɓe no fonno muñje kono hande goto fof ɓernde no faadi ala mo kuccata hen tawa mo kuccanɗa haala fof taw ko kañum no paari haaldude ma wadde son kaldi tan caɗele mbaɗata wadde ko ɗum wonno ko jinnoɗen haalde en calmini kadi bandiraɓe meɗen wattuɓe hakkille ha no fewi kono hande Aïcha caɗele ɗen ɗon fof hande sen kaali ko ɓuuri hen hewde hande e caɗele meɗen walla caɗele dewle ɗe ko bone jawdi nde wonno hande heewi esiraɓe wadduɓe e esiraɓe mumen ko bone jawdi bone jawdi bone nder kaari ari teddinanim kaari ari addanani kam ɗiɗo guisneer uji kaari ari addananimo ɗiɗo vaccine ji o wadde so tawi on ɗon addananimo ɗum ɗon tan gaddanɗomo jaggata kañum daara yaltinde ɗum ɗon beele ɗum ɗon hande ko ɗum ɗon Dieynaba Allah jarama a mimi ɗo kadi point mo ganduɗa min muɗo yinno min haɓade
on ɗum ɗon pour iwa e société men mais nde wonno mi ala ballowo par ce que Dieynaba a yiyat debbo ko debbo wonata reedu ko debbo jibinta ko debbo fittata ko debbo lawƴata ko debbo ƴogata debbo waɗata hunde fof wallahi anani guiteɗa galle bamma nawiɗa galle joom galle ma jettoɗa galle joom galle ma ko an jogui galle o fof sa woni reedu ƴewtan wonde reedu lebbi jeenayyi sa ñalawma goto ara yinma warde anani Allah waɗa kadi jibina kadi ginna yumma e bamma ko ndendinno ko fof ngara tottuma mbiya aɗa teddina ƴeekiraɓe ma mais ɗum ko caɗele te ɗum wona fina tawa meɗen enen fulɓe ken ñembuɓe jiya noon neɗɗo yaha ñamloyo teggita tuuruji mum naata ɗo ñamla yeeya kangeji mum lora baniraɓe ma piyeji no min kam on ɗon point ko point mo ganduɗa min ala ko mbawmi hen noon ko ɗemgalam tan joguimi comme porteur de voix mi haalat ɗum ko hunde nde ganduɗa min welanimi par ce que debbo hande so debbo jibinanima poɗɗa ko teddinde debbo o mbaɗa e mum jawdi etta hunde fof mbaɗa e mum kono ko koreji mum duttoto kadi ngara ina teddinma an gorko walla an yumum gorko walla an bamum gorko tigi wayra kono ko onon nayi jardi laaceje onon wayra kono ko onon jarnoto ɓen ɗon ɓe garani debbo way kono jarano e dara ni te ko debbo fittata ko debbo lawƴata debbo waɗata hunde fof kadi ko debbo kadi artata kadi tampa ɗum ko caɗele ɗe ganduɗa ko caɗele mawɗe te ɗen caɗele ko enen rewɓe tan mbawi ɗum ɗo ittude guitten ɗum ha laaɓa par ce que neɗɗo yumma rendina bamma rendina koreji ma ko ndendinno ko fof ngara tottuma ɗum kadi aɗa welna belle famille ma kadi a dañata toon jaam sonno ni aɗa dañanno toon jaam ne wela kono majeure partie o fof a dañata kadi galle mo ndesaɗa o a dañta hen jaam wadde ɗum ko caɗele ɗe ganduɗa il faut ƴeewen ittu en mbawa noon en mbawa kono il faut ƴeewen etoɗen ƴeewen ittude ɗum tigi machallah ko ɗum ɗo ko toɓɓere wonde fayida no wonno ina foti haalede te kadi enen ko ñembuɗen ko no heewi ɗum ɗon gogo wonani fina tawa men eɗen fulɓe en gandano ɗum en tawani ɗum ɗo taniraɓe men ne mbaɗa en tawani ɗo yummiraɓe men ne mbaɗa wadde hande sen gari en mbaɗi ɗum tampinten ko ɓesgu men aroyo nde wonno kala nde wonno goto fof waɗata ko min ɓuuri wawde teddinde goto fof yaha ñamloyo ko ganduɗa ala e doole maɗa jaaha mbaɗa ma wood pinɗo tawa yiɗa wasde wadde kono yiɗa wasde wadde kono dañetano waɗi nde wonno sa waɗani tan yimɓe ñingma mbiya kaari waɗi an waɗani tawa an gonduɗa ka alatta a wawa wadde ɗum kono haysa a wawa wonde kadi jambour hoorema hankadin koko fawi e maɗa no feewi ala no mbawɗa hen wadde ɗum ɗon koko foti haɓede ha yalta ɗo wadde Aisha wan holko mbasirtoɗa leñol ngol mbasirtomi leñol ngol tan ko woni yoɓe gartir hakkillaji mabɓe ɗi kadi jawdi aduna wona haydara fof ko ɗo woppete ay jawdi kala gardinɗo jawdi e oɗo saaha a tampini hoorema par ce que jawdi koko nattata ko ndimagu neɗɗo tan woni ko nattata neɗɗo so rokkima ko rokkuma ko yandino e ko rokkuma ko kadi jetta ɗum mbasa yennude ɗum neɗɗo itta hunde rokkuma a anda no waɗi ha dañi ko rokkuma ko kadi duttoɗa aɗa yenno ɗum welani e ɓernde yoɓe tinno no feewi kadi ɓe mballa rewɓe ɓe tampi worɓe ɓe yo mballu rewɓe ɓe jiiɗi resede ɓe dañani yo wonande yiɗɓe resede wonanɓe yiɗɓe resede ɓe yummiraɓe ɓe kadi yoɓe mballu rewɓe ɓe babiraɓe yoɓe mballu rewɓe ɓe onon ƴeekiraɓe wonɓe e galle ɓe mballe rewɓe waniraɓe mon worɓe me par ce que onon ne kadi kon yohoɓe on ganda ko tawoy toon kadi neɗɗo kala ko ñamli ko ɗum joɓeteɗa ko ñamluɗon rewɓe mon ko wallahi son jeehi galleji mon mo on taw toon ko ɓuri ɗum mo on taw ɗum toon donc onon sukaɓe rewɓe ɓe muɗo ñaago on yon goppu bandiraɓe mon rewɓe ɓe wonɓe e nder galleji ɗi yoɓe goppe ɗumen no ɓe jodiri
machallah bandiraɓe yewtere meɗen arti ha ɗo eɗen gandi o haali ɗo ko waɗi fayida kadi wasi o waɗi fayida no feewi rewɓe ne jiiɗi resede wonande yiɗɓe resede nde wonno hande kala ko jiiɗa ko moƴƴi wonko jaasi ko sawdi ɗum ko jaasi fof kadi ko moƴƴinani sara muɗum wadde hande won yiɗɓe resede wonɓe ganduɗa kañumen jiiɗa resede won yiɗɓe resde wonɓe jiiɗa resde wonɓe jiiɗa moftude wadde hande caɗele ɗe nani banggueji fof nanto rewɓe nanto worɓe nanto isiraɓe nanto jinnaɓe hande goto fof no jogui caɗele ɗe addanta dewgal ɓium wadde goto fof so woni jambour e dewgal jananal tan mbi sikki dewle ɗe ma mbaw hisde ma mbaw kadi juutde ne wonno joni kam ceerle ɗe nde wonno wayrat neɗɗo na resa timmata hay lebbi nayyi walla joyi nana kadi min Dieynaba cikkumi waɗa koye ladde guerre ni mbi mataw ko ndiyam yimɓe fof koko jari ɗum jari joni de no heewi noppi ma nanani wadde bandiraɓe fulɓe en jetti dendagal wattuɓe hakkille e Pindi TV ma en gartu ɗo kadi taw ko e toɓɓe goɗɗe no machallah nde wonno rendo ngo eɗen jogui toɓɓe ɗe poɗɗen haalde ha heewi nde wonno hande caɗele ene keewi caɗele ne keewi kono sen kaali wassa no Allah waɗi en kaalirani andude en kaalirani ɓurde andande ɓurde humpitade kaalirɗen tan ko hande ko Allah joƴƴini en ɗo eɗen jewtidande bandiraɓe kala ko haala ɗo ko ganduɗa ina feewi ummi koto jomiraɗo ko haala kala ko waɗi ngakkede jaafuɗon min ummi koto amin nde wonno neɗɗo timmani en calmini Mamoudou Adama Diallo en calmini wattuɓe hakkille e Pindi TV no feewi ma en gartuɗo e yewtere holto faya ñande wende so gueno ñaawi